Ye, awa ɗo sonji de. Fii honɗum? Biri ngalaa gawa. Gila ɗaɗa hana ñaamude. Ye. Ko naakiri ɗo, ko no. Mi wi'i, gila aɗa alaa ñaamude. La ñaamude. A wi'i ɗo golla tan ɗin golle ɗo. Gonno faala golle reen mo wonnan. Hara ko golle honno faala e naade golla? Nde golle ɗe yan mango mi waawata. Gila aɗa alaa ñaamude. La ñaamude de. Awa tawo. Ɓe wonnala ko golle honɗum faalɗa, réellement mi walla ma golla. Min ko mi wi'ata mi gollay. Min ko mi wi'ata mi gollay dey. Honɗum faalɗa mi naade ma réellement golla. Min ko mi golli wara mi heɓay tun hunde. On anndi ka ma fulawa to ko min e bappa am wondi. Bappa am no sonji ɓen kan no yiɗi moɗe. Mi yahno mi yeeya ma cofoy koy ka luumo. Mi yaha mi yeeya cofoy ma cappi ɗin hay gane mi ƴetta mbuɗi fof ɓe suuda mi mari ga fonfaga. Mi ƴetta goɗa mbuɗi ka nder fonfaga maɓɓe. Mi haala mina ɓe jonna ɓe naɗi wujjaama. Yiɗi hawa jooni gollugol garage. Ko ɗum ɗum? Wattugol otooje. Ii, ɗum ɗum no wela lan kadi, ha, wattugol otooje. Ɗum o, et puis noon, ɗo, nde saare ɗon no njanndi de, otooje njannde, ko ɗo mi yiyata otooje njannde, oto ɓikkoy koy. Koy ko ɓikkoy kan no mari kadi ɓikkoy tosokoy toon. Ah. Ɗo Fuuta, ɗum alaa toon. Minen otooje ɗen luumo, luumo. Kala sifa ɓe han jooni no heddi. Awa, mi nanii nan. Ka luumo. Awa, yo. Aɓe toon, men contu, aɓe toon. O wi minen ka luumo, otooje ɗen ko hitaande, hitaande darata ɗum. Ɗeɗa otooje ko ɓena tan daafo. Awa, yo. Ko ɗe won toon. Awa, jaaraama, yo. Ye, daafo ɗen no njanni. Awa, yo, merci non. Ɗum e mallam. Non, non, accu ɗo, yo. Ah, ɗum no uuri, moƴƴa non. Merci. Na? Merci, yo, yo. Merci, yo. Ko innde ɗum ne? Eyi, ko innde. Merci. Ɗum noon, si hannde wonɗo, wonɗo na ella? Merci. Merci. Ne wone min ni, wono bimbi kene min nana kay woɓɓe no ina ɗo honno. Min mo tan nan cuntu ka, min ko Adama Hawa min nete ka. Mi haalnaali ma ɗum. A suro ko innde wonde ɗon ko mun ko ɗe woni ɗo. Mi inni ma tan nan cuntu ka. Min ko Adama Hawa mi wiyete. Ko woni kon ko Fuuta mi wona Europe saare ɗo woni. A nani ka? Tan nan cuntu de mi annda ko ne honno. Ɓaawo wi ko on tokara pati am. Ɗum waɗi mi noddira nen cuntu. Ɓen no ko nen cuntu tun men noddirta ɓe. Ɓaw. Cuntu on ɓe waɗi ɗum moƴƴa non. Ɓaw. Min ni, mbimbi ƴeɗa mbiye ni woɓɓe no inna bonjour. Ɗum na ella noon ka, si mi haali min kadi. Wona ella sa. A yettu. Kamɓe kadi ɓe keddi haa ka cuntu. Ella mbawga a nani. No wonde golleede ni, min alaa faamude hay huunde. Te min, ko golle tan ɗe nawata ɗi jogude. Kono jooni, hay huunde on tigi alaa heen. Mi ari ni tigi o, ɗe softa e juuɗe. Ɓayde ɗum on ɗa tiiɗaani. Famille o, ko mi on dépense. Gakane mi dépense. Taw ni alaa heɓaade, on tigi yaa ndaara goɗɗum goo. C'est ça. Affaire business men o. Wona business o woni ɗo. Donc, min ko ɗo tawa ko jajon. Golle maari Allah waɗi ko goɗɗo on en fof wonɓe ko wonɓe ko lamde ko e wakke. Fii kala min mi alaa yaade. Ngam anndi ko ɗum ittuma ko ma anndi. Adduma haa ko an ɗo. Fii lamndagol ma cause on ko sabu honɗum min mi alaa yaade min e golle. Meɗa heɓa piiji gon ton ko aduna ma. Ko tawata a waɗa haala ngonɗi hay e gooto. Ko tawata kadi hara ɗi ɗon ko fii ma an tun. Nan anndi no piiji ɗin fof mi waɗataama haala ngon. Ko affaire business wondi ko e ngore ɓe. Mais na piiji ɗin fof kañum tun wawi yewtude. An kadi paare. A faami. Mi anndaa sa faami ko mi faalama ko haalande. Ɗo, ɓen on ngoni. Sa heɓi piiji gooto a wonnaala. Laisse tomber, c'est Haray moƴƴa ka. Min déjà si ɗo ko. Mbino, awa noon en lawol. Daga ɗaani kaw ma ari ɗo, haya haalta. Anndi ko ɓe fotti e maɓɓe kala fuulle ɗo. Ɓe ruwa boutique Alhaji Boubacar Ba. Hiɓe jokkondirnoo e mawɓe, woɓɓe yejjitaako ɓaawo makko. Sabi, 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 sabi. Ko soɓe wonta kaa. Ɓenngel, fotti e kaawu ma. Feewno ka boutique Alhaji Boubacar. Kaawu amin. Ɓe jokki mawɓe, woɓɓe yejjitaako ɓaawo makko. Hiɓe jokkondiri ni ka laawol. Sabu wala kin, wala. Annda waawi fottude e kaawu am e hoore laawol. Hiɓe jokkondiri e mawɗo nayeejo. Mo a anndaa ko iwri, a anndaa ko fewri. Ronkala noddugol téléphone. Haruna. Accu mi min. Non, a waɗi erreur. A waɗi erreur. Ko na woni? Ça y est, déjà mi haalani ma lamar suusi, lamar ko ani lam. Lamar woni sattude e hannde hannde. Ko fii kaawu am. Ma ga ɓe ari. Mi immino ɓeyngu am. Yo yahan kaawu am. O yahani ɓe. Ko kaari fati. Mi ardi haa nokkel kaari. Ko kaawu am majjiti mo. J'ai tout fait, mais impossible jusqu'à présent. À la recherche ko mi waɗaani. Mi yehi o radio, mi yehi o télévision ji. He, parcours ji mi fof mi waɗi. Mais haa jooni Allah hollaali lan. Ina ɓala jii kaawu am sina an. Fii Allah. So tawi tun ɗa anndi ɓe mawɓe. Wayna mi fenan. Ɓe mawɓe ɓen doyni am. Kono Min ko mi woni ɗo ni, ɗan yecci on ɗo ni, on fof ɗan yecci on. Daani ɗan yecci nene, nene, jooni ley min. Ko min wolan. Mi nani kadi wawa tisugol kanda, an. Ka sukaaɓe mi wowli, mi wowtike. Kono noon, ko neene ma barki pullo o. Min baaben ma ngalɗi. Itti hannde. O paapi cuuloojo mo jeruɗaa ɗo haa luttiti ka suudu ɗo. Mi wonta noon min haalaaji ɗiɗi. Baaya ka sambur ma waala. O, mi waata. Si mi wowli mi henkoto ma jooni. A jesma on. Goɗɗo noon susta wonde. Mi haali fii o kanda. A naati suugol ɗum. Ɗi kaydiiji pucci ɗin ko dogata kon kadi ka télé. Wo jooni a heɓay 100 francs tun doga yaha to. Ko neene ma noon won ma ƴettude mbuuɗi jonna yaha. Kono min. On fof ɗon tawa, on fof ɗon tawa, ɓeya noon kala hokka lan tuma goo coggu si. Mi yaha noon toon. Awa itti hannde an Baaya affaire si on yiya kono mi si. Si mi sooday, mi sooday ko tun ko mi uddita mi yara haa tumbo mi jonne. Si ɗa faala yaw sansita toon hannde. Nene on hokkay lan ka nene. Si a jonni mo pikini. Na, honɗum? O hokkay. Mi nanaani barki. Anndi min. No, filliti. Mi nanaani. Min mi jonnata am. Ɗon ɗo no ɓuri ma ɓadaade. Mi wi'i, Paapi Cuulo ka woni ɗo, a forsi yo luttuto, mi jaɓi, ɓay ko haldiga men. Accee ke na sonndugol ɗon yaalo. Kono so o wattanaali yiila, si o wattanaali yiila, Baaya on artiima. Si on wattanaali yiila, on ƴetti juunuyaagal Baaya ngal o fawi hoore. Hara wattaali wi'ugol mo juunu. Na kamɓe yeɓi lan. Kanko ɓure, kanko ɓure, kanko. Sa wi'i o jiwa min juunuujo na ko sikkuɗaa kon. A nani? Min o ko ɗo, ko ni, o tewi pangala pas. O tewi. Anndi, haala ɓe yiɗaaki. Accirini. Mi inna papa. Onon no haala ɗo ni. Ayne ko suumayee ni. Onon wata haalde moƴƴa. Onon e papa. Baby, ka haala moƴƴa. Ko mi wiima a jiwo an on tawi mo juunuujo. Sino woni juunuujo ko an. A Paapi Cuulo kay wala juunu. Ah, acbi. An si mi yurnitike jooni, a taway o Paapi Cuuloojo, hiɗon anndondiri. Miɗo anndu ma, kelkaluyaagal ngal fof hiɗa jokki. Baabe yo, miɗo anndi. Baabe yo, ɓe waɗanay ɓe ñiiri jamma ɓe naara nder to. Aha, ah. Annu. Barki, barki e. Barki pulo e. A waɗanay mo ñiiri? No, happo a waɗanay. No, yaw. Yaw fija, nani he kan? Yaw fija, ko min numa kon fof tawa waɗu, waɗu, nani? Awa, fiyon ɓe seeɗa tun, haɗa ɗum inaare. Immo. Immo. Habbe, sa imma, habbe. Bardete, immo. Habbe. Acce, acce. A ko moyni a waɗa mo. Baya on non tewtaade. Saku maaro ko 360 000. Habbe, on fara ko ɓiɗɗo ko ñaama. Ko ñalorma o ñaamata. Ñalorma miɗo yaanani. On ara hirtaade onon. Min ko min go yitti ɗum. Ko ɓiira wiccaani. Paapi Cuulo ko ɓiɗɗo jaaja ma, ka ko ɓiɗɗo ko biñam ma. Wonni. Ko ɓiɗɗo debbo goo kadi. Ndaara barki pullo, sa wattana liila. Sa wattana liila. A woni juuno. Ko jiidorɗo. Maître Bobo noon ɓe haalananno o yatuma. Maître Bobo maçon, ɓe haalani lan fii ɗum. Ɓe yewti lan, ɓe yewtike lan. Mi innima, ta ƴettu fedde ma waɗa e pompe ndogo. A jaɓaali. Kono an, a watti hoore ma cunayel. Ko ɗum nangi ɓe? Wona baaya. Ɓe fof ɓe woni juuruɓe e nder suudu.